bandiraɓe aduna ko dilli fof wonko dillini ɗum ɓuri ɗum doole nolitaki asman ko ɓuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗo amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. Way amal ko déception nañ mi toon déception gittumi toon déception bala on non tan gacce ko gaccen ma nege an Amadou an haalama hewko ka fof Amadou jooɗima kewni ni fof nege an Amadou o galle jeyaɗo mbaɗa hay ɗum kadi o haalnima affaire probléme oɗo gal o hanni kam probléme galle o kadi binde sikkata galle koye ɓuuro ni woni ko binde sikkata galle koko tani ɗum tani jungo Amadou ay net sa wondema ko haalno ɗum goonga Amadou aron an coodiɗa galle wadde noon wata ko binde wullata Amadou nayima nden Fouta ñande fof sa fini aɗa waɗa nayi temedere gasta bit magasin ma oɗo machallah ko hamma sodde galle Amadou Allah hoddira taw ceerno woto an Allah ƴetta million ngaji waɗe poche ma mbiya Allah hoddira walla ka jiɗɗo Allah jippo sodanma galle wima Amadou arna ceerno modi neɗɗo yaha koye hoddiro Allah neɗɗo no sawa ha wayi ley taw Allah hoddirade yo sooda galle taw so Allah hoddiri tan mi sooda Amadou ɗum wona haala Amadou sa ɓesni mata yiɗa janggo e jaam Allah ittumaɗo yimɓe jooɗoɗo ɓesmuma ronma soɓe gara maɓe ɗon jawdi maɓe ɗon nayi maɓe ɗon bitikaji galle ko Allah jogui ceerno modi Amadou ɓen noon galle ɓuuri hande soɓe doni bitikaji marchandise uji ɓe jalta ɓe gono e loi ɗum no yoyi ceerno modi min wona ɗum jinnomi o résultat wona won jinnomi min cika noon technologie ma e stratégie ma wawi ɗum hay so haalnima haala galle aɗa jogui moccet no puntirɗama haw addoya ɗum Amadou toon mbaɗa yiya toon no binde toon ala stratégie ala moccet tan goni ya sood galle Amadou galle jogui wona ɗum jinnomi wona o résultat an mine jibi mo ɗonɗa ɗo a wawa sodde galle nanna men mine jiibe galle ceerno woodi min haade mi sodandema aɗa jiɗi galle mi sodan ɓesnam galle yo bama sodande galle anani min nimmami yo haalanam binde yo yahanam to rugi artiranam rugi kono wona o résultat kay cohluɗum binde oɗo Amadou ko binde haali ko gonga min noon décision ferme kam mi ƴetti ɗum a jaɓani sodde galle nayi kam so arti min mami yeeyi mi sodoya galle mi nanoma deneyam sooda galle so Allah jaaɓi mbaɗa han mi yetto dara denema ka wattata aɗa waɗi ko laaho jeewo kono kala ne allahu akbar ɗum fof ko tibisar waɗi ɗum fof ko tibisar waɗi min tibisar gaccetamo ni jamais de la vie harama harata tibisar wiyeɗa bonno gurdama maɗa wawa haaldama nandere bonno gurdamama jam wallahi hande ganda haare ko haare tan min hande ganda koye boɗajo pire fama alo no mbaɗɗa aɗa seedi jam bon alhamdulillah kuɗaɗa allo dari ɗon walla eyi woto naat omo andi woto naat yo daroy kamane woto naat o wawa ɓurdema doole noddu yaya yo walla ɗon mami noddu Hamidou joni aralom toon mami noddu Hamidou ko miñam aralom toon ala mbiɓi woto naat mbiɓi fama Allah aɗa seedi woto naat place mbimi woto naat mi wima no woto naat
Lo ngel. Woto na. Ido na ton joni. Lo ngel am ko gonga ma. Hay sa wi kam do ga. Hay sa Ko gonga ma. Gonga am kay. Gonga am tigi. Jibi sa ko may der magasin te. Gila dawa dawi kanko andi magasin o kanko woni hen hande ha magasin o wawi wade ni. Woppu mo hen non. Woppu moy magasin ko ma halat ma kala ko andi secret mo andi ma halat ma dum didda. Ko hali ko gonga. Ko halat go. Ko gonga. Ferat bi ko fini o do gal go ma ferat mo furdu. Dum do wona fenade parce que ko hali ko dum wodi de gallo ade yaro. Ade? Mari min je. Wadde o fenade? Wadde non ko surta tan min. Ko jibi sa surta tan. Ala ko wara nan jibi sa. Ha? Jibi sa surta do wonta fot do ko e do magasin. Min so dum. Ay magasin o dimmo ko jaara jam jam. Sabu magasin o ko onon dendi dum. Min ala du ka da ko an. Onon dendi dum. Sabu kondan mo moftuna da o. Mo dendi don kalis mo don. Ne ndaggi don dum doyna lettre uji di mbarno don. Tottu don lettre uji di don gartunodi. Ko heno je onon dendi. Wadde joni dal jibi sa ala heddan ma. Jibi sa hay dum halni. Wadde jibi sa ala heddan ma bin. Peno won su mofta peno min. Wona peno. Min mofta peno to jibi sa hay 50 ala do man se sa goddo. Mbimi ko do o wonata. Do o wonata e magasin o. Ko heno wonata bi. A wawa itu da. Sedi mi ma feni. Mala. Ama baraka dinara bi. Mbimi mala. Ko andini. Ha? Ko document ko na muftarani. Ko document ko na mufta. Sa rena ko na jibi sa tan jogo yudu do. Am kala man ko bindi. Min mo wona gidi. Jibi sa ko ta murna mama baranga na tabi soga ma. Bin ko pap. Jibi sa ko xali ko non wori. Ko non wori. Mara ko ande. Mi ma na jibi sa ko do fof so ami binta mi dakete. Allah na sedi mi dakete binta. Min ho ko ngoni. Ha?